bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi ha wimami murade ɓundu kumba bonnando Bou Malick Sy Daouda Boucar ha lowre lombimi mama damgue lemmuna guenare daaɗe gueloɗe nokku heeɓi Demba Gallo Demba e Paté Demba ɗo Gallo feri laami galiyaɓe heeɓi feri laami heeɓiyaɓe mbatu feri laami mbatunaɓe ha yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiiɗi ha law Samba lawade maire ha suskay laba jeeri laɓi laami labana laami ɓen ɓe laamu tawno hay dow leeke ha guiril Aissa Maram toroɗo guel gooci adamowa wiyoɓe mbimi wiɓe ha wimami fulfulde nde e nder duude baba adama haja assalamu aleykum salam en garti no gowirnoɗen Allah hokki en fartange tawede oɗo ñalawma altine fa tabarakallah ɗo ƴiƴe meɗen dufa gam sacrifice no wiyerno e nder islam ɗo julɓe ɓe manan didorno moni kala naate galle koddiɗe mum moni fof ƴetti téléphone mum noddi manan didorno bandum walla josodirɗe mum ɗo hamnoɓe kawrodiri ɗo tikkodirnoɓe beldiri ɗo ennam jokka woni ñalawma julminiɗo tawnoɓe rawane tawaki hikka goni manan didorno ko bonni ɓerde fa tabarakallah koni wayatno nin gandirɗo ɗen dusɓe min ko wona hande fa tabarakallah so oɗo ñalawma ari fala budde min kuccire mon ɗo hankkadi nde belammo waɗi min kuccire mon addande on manan didonno kene dusiden oɗo ñalawma hande Pindi TV ayaw ngo korsinɗon ngo kormiɗon ngo teddinɗon ngo gandinɗon kadi woɓɓe e nder majjum enen guitti on yewede mbiyon julmo wuuri mon ñamdaɓe hal julde wona ñande julde galtoya hakkude mon e Pindi TV wona ñande julde fa tabarakallah so julde ari noon fala budda Pindi ara mbiyon julmo wuuri mon woni sababu nde jonde lobbere labade oppuɓe haajiji mumen hamuji mumen mbi fala budda jaade mon oɗo kiide julde eɗen gandi ɗo on keebima ɗo patɗon ko Pindi TV nde won noon waɗi koko wawno waɗi watti waɗani kene hawno kono so waɗama wattama waɗa koko wowno ni oɗon goodi ɗum e Pindi TV ñande taske walla ñande korka ko duwa e oɗon ñalawma arfa ɓennuɗo yo Allah jaɓanen amin ya Allah kono o ñalawma julde yo Allah hokku en tawedemo ko heewi e nder gurdumeji ɓe yen ɓoye jokkodirde en ɗam fa tabarakallah plateau mon neni spécial mon julde taske yaadude miñiraguel mumman kono yaadude debbo toroɗo mo fulɓe kormi Bilal Birama jingiriɓe ngo hosa angari nagal sana bana jengi ɓire satta gaynaka jerlu kandi o dimani oɓe mbiya tukkal ngari ngelomo suusa wala boolo hulo wala bool degré joyi gallari jeegom ndin so hay so hani hulɓino mbiya oto ko appui pour santé pendant ko rom bril sinna laam la lire et les yeux de Néron ari debbo nafani so ari gorko nafata o debbo itti ɗiɗon jetti jaade debbo manan diɗorno yerima o yarani debele bacca balamaji gaari maya ta ɗum jaltaɓe mo tiggere yeene tiggere siré mo maroɓe kaggulade nawamo jammel jaale yoni danga ɗe fof guure makko ngawle ha ƴella kalmo jiidade ene wawi namdiri yaade so tawi o cuballo cubalago makko manan diɗono ala cireeli sal baalo o ko yuman jobbo oko madame Diop on mama rugi sal fa tabarakallah inna wiya noon kono bara bonna jamdi tan Ali Ibrahima daden jigani Sayful laawi tan jamel kumbel Draman woni jaari debbo mo ɗo wiyerno hanki hulde kono bayla perejo pullo e nden dillere fuura wi ɗum manan didonno hawre sinti gon wuuro kaɗon tata eɗen jaade manan didonno debbo mo rewoy woodi bowe to warga awa tamoroje dow sa nanaji mbaɗa sardiŋaji Allah ko waali rewo kono ko yontaɓe tan mbaali rewo woni Dieynaba Sow debbo pullo inna wiya noon kono Agnam dañi Bose dañi caggal almami Abdoul Mokuri Coumba Boubou hawjoji Dramane caggal Adama Aissé caggal manano diɗorno tarata e nder rewɓe fulɓe Agnam dañi debbo basorɗo woni Sali Dia Yuman Mariam lam nderako yidde hoore mum
yidde leñol mum kono dañde rende manan jiitorno wona ɓellere giccal fayani hattine hoore mum foti barakallah wona wuttoyodde wona cakka ha ala ko yodere innamade o jikku ko jikku o manan jiitorno min jooɗama on la grande dame kongolini espoir Allah jarama Moussa Mignam en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal dia ha mbawɗen arde kadi joɗanade bandiraɓe ɓe e nde ɗo jonde pattam lamde donc jonde pulago jonde enɗam jonde kadi nde kewɗen joɗanade bandiraɓe yeebiyankoɓe piinde e kala hitande donc woni ni kam kadi bellammo mawɗo lahi tawno plateau ji kewɗi tournama ɗo donc kono oɗo plateau de kadi ne jeeya plateau ji ɓurɗo weldeme plateau ji Sindi TV nde mbawmi sawnodirde e ɓeɗo sehilaɓe e ɓeɗo wurdaɓe e ɓeɗo kadi jotodiraɓe e golle jotodiraɓe kadi enɗam e gurdam timi joɗɗam mi weltanimama Seydi Niang cukalel laaɓa juuɗe ñamdat koye mawɓe mannayto mboɗo heewi wiide ɓinguel ñiiwo ñagantaki Allah yo mawnu ñagante Allah tan yo wuur sella wadde wuur cella Seydi Niang sa wuurima leñol ngol fof dañi kono noon kadi en beltanima Allah mi weltanima kadi e dendam mo ganduɗa plateau ji Pindi TV ene jewnuno ɗum minen kayne min jewnunoma ɗo o woni Dieynaba Sow walla mbiyen Jeeba Sow nawremo to ha to Jakiri sen mbi Jakiri noon ko tigi bundi e nder Bosoya wadde oɗo so tawi wiyanomo yimɓe fof yo koot to jeeyano min makko ndendata lawol sen belama kadi nawtanmo ha e Mauritanie tawnoɗen keewide hakkude Mauritanie e Sénégal ma wona keeroɗo wadde ni wonini en bellammo tigui kadi eɗen kandi kadi ma won kadi bellammo tigui yeeɓiyankoɓe yittoɗomo ɗo e plateau ji men spécial taw noon wowno yiyede ɗo kadi o yewnanomo ɗo o wiyama Seydi Sow makko kono noon kadi ko bellamma meɗen mawɗo e honneur meɗen e joddade ɗo kadi e goggi meɗen sehil meɗen mawɗo galle meɗen sen belama mbiyanmo yummo galle Pindi TV royal on woni Goggo Rougui Sall walla mbiyatmo Rougui Baboyel Sall e debbo mo Tiggere Siré so tawi noon en mbi Tiggere men mbi yarima mo yarani debel mo baccani bala maaji walla mbiyatmo tigui madame Diop mawɗo ardi bonnani en mbimo Seydi Sall makko e tawno kala ko yooɗi ko feewe galle hewmo tawa Yallah juutno hono makko ene leñol ngol kono kadi eɗen cawnodirɗo e miñiragel meɗen e sehil meɗen lakkale meɗen to e hoddiro mi siftoya hoddiro woni Jaari Ndiaye mbiyatmo Baylo Boɗejo debbo mo Hawre kanko ɗo mo sawdi en ɗo e oɗo plateau eɗen cawnodirɗo kadi e Mariame Wade mo ganduɗa oɗon keewi yiidemo e plateau ji meɗen e Pindi TV omo heewi ardo sinka en o ɗofta meɗen wadde en mbima Seydi Wadde makko nawtemo to hay Dalifort koddigal jongal o hodde e Goggo Rougui en wadde wiyama Seydi Wadde kono noon hande tigui ko beelam meɗen mawɗo e invité ɗo ɓinguel meɗen e wiide mon fiston neɗɗo mo ganduɗa komi jiɗinimo hooram kadi o yiɗinimi hoore makko o woni kadi ɓiyam tiɗɗo kadi panoriɗen mo panorimi kadi mo joguiɗen yakare leñol fulɓe mo joguiɗen yakare kadi e banggue mo yaare woni banggue musique eɗen jogui yakare ɗon nandete hande Bob Marley ɗo mo nande ɗo eɗen ñagunomo Allah kadi e ñalawma hande moƴƴo mala ɗo ñalawma taski o kala ko duwa hen ne jaabe Yallah yettuno ɗo Seydi Kenemi woni Oumar Fouta so tawi wiyama Oumar Fouti noon gasni haala e taw noon wiya Seeko Oumar Fouti Tall yettini aduna fof wadde so tawi o wi hoore makko Oumar Fouta tan en gandu anni meɗen makko anni meɗen faade makko ma joof wadde wiyama Seydi Kenemi kanko tigui hande jogani en hande gaaci ɗi kono noon omo dusodire mo ganduɗa wiyete ko Biram Senghor so wiyama pulla tan wiye séréer wadde hande ko maccuɗo meɗen tigui ari kanko jogani tigui Oumar horde nde kono noon tigui so tawi lamɗo ma ardimama ene yima an tigui jogonto ɗum horde nde wadde en mbima Seydi Senghor makko en calmini ɗon sereraɓe Sénégal naaɓe e adunal ɗo foof kono noon tigui eɗen gondi tigui e bandiraɗo gorko Maysour Samba Hagga so wiyama noon Samba Hagga hay minen jibinaɓe hanki ɓe e joguiɓe jibinede janggoɓe foof eɗen gandi hol gonɗo Samba Hagga nde tawno wonko neɗɗo no gollata ko ɗon tan tawata ɗum wadde noon en mbimo Maysour yo rewe peele bam makko beele fulɓe foof ene naftoromo no naftori bam makko ni kanko tigui jogui hoddu ndu wadde noon ko wiide tan caggal nde mbaɗɗen présenté eɗen gartira ga e konngol ngol
dendi meɗen Dieynaba Sow o salmina bandiraɓe ɓe après nde fuɗɗen gartude inchallah Seydi Sow. tigi machallah caggal nde jettuɗen Allah juuleten koye nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam jetten jinnaɓe meɗen jetten kadi seeren ɓe halifaɓe jetten dendagal bandiraɓe fulɓe nde wonno en juuli hande e julde taske weeɓani won yinnoɓe hawrude hen hande kawrani hen won arnoɓe kadi ha ñande julde pini tawtoraka ñalawma julde o wadde kadi dendagal ruttiɓe ɓe eɗen duwanoɓe kadi nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe enen hawritɓe hen ɓe en jarlodiri en jaafodiri kono kadi ha hande kadi en jottoto ɗo plateau meɗen gam wadde bandiraɓe ɓe julmo wuuri saabu wona hunde wemde kala saaha emin jooɗoɗo emin kaala woni haalaji saahaji ina weela saahaji kadi ina metta kono kadi ko onon tan mbawata famde min mbawan kadi yaafade meɗen kono kadi hade meɗen salminde bandiraɓe hettiyankoɓe en gadorto hono mawɗo galle o hono Abou Samba Diop calminen dendagal bandiraɓe ɓe ha tengti noon hande ɓe ndenduɗen ɗo plateau wonani en beelammo no fewi nde wonno hono ni en kewani hawridde hen kewɗen hawrude tan ko e ñande julde enen foof jooɗoɗoɗen jewtiden kadi gostodiren miijoji en puɗɗoto hedde bandi men gorko hono Moussa Niang machallah wonani en beelamma hande jooɗoɗade ma nde wonno emin daara golle ma kala e saaha emin daara kadi kala ko mbaɗata emin duwanoma kadi nde Allah rokkat ma fartange wawde yettade to jiɗɗa yettade ɗo kono kadi en calminat hono denɗi meɗen mbaɗa andi hande ko ɓurtinɗo tewo koko jagguima kono mbaɗa famama tan wonno ko jaajaho wonde kadi hande salsalɓe jaajaɓe fof koko ɓurti kono kadi en gadorto hedde makko ɗo tan nde wonno machallah kankone ko jagguɗo piindi jagganɗo piindi wadde ko enen foof ndendi yidde ndendi kadi fandare jiɗɗen tan ko ɓamtude piindi ɓamtude pulago ɓamtude dendagal ko gandanɗa hoore ma ina dilla hande e fina tawa meɗen kono en calmina kono nene meɗen Ruby Sall nde wonno hunde kala ina jogui gardiɗo te kadi sukaɓe so goni e nokku ina moƴƴi jogo mawɗo mo ganduɗa kala e saaha kañum woni duusowo mbajotoɗo gartirowo ɗum noon emin jettuma hen no fewi saabu darde maɗa ɗo e Pindi TV machallah wondude kadi e Diary Dia wondude suka debbo wono wadda e dendagal kadi bandiraɓe wonɓe ɗo e plateau Pindi TV kono kadi en gartat e nalanke meɗen hono Oumar Fouta saabu ko suka baɗɗo fayida ko suka mo ganduɗa joguiɗo fandare ina eɗen jogui muɗum yakare so tawi rewi e koyngal ngal rewi ngal so yeehi ha ɓooyi ma o yettoto yiiɗi yettade ɗo wadde hande machallah wonani en beelammo no fewi dendagal bandiraɓe yeɓannoɓe en emin mbiya on julmo wuuri konngol arta e maɗa Sali Dia. Allah jarama a jarama Seydi Sow wadde noon ko weltanade on wiide haade men toppitude Oumar Fouta salminire kadi bandiraɓe noɓe gowirimo ni dokken baylo poɗejo konngol salmina bandiraɓe bisimilla ma Diary Ndiaye. Bani ba Mama Sali assalamu alaikum bandiraɓe yemiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini fof kadi mi juurima kadi mi salmini kadi Baba Abou Samba Diop e technicien ji meɗen kadi e yeɓoɓe kadi Pindi TV o wiyama kadi juulemo wuuri on jii hande baylo boɗejo wondi koye mamaji muɗum e gataji muɗum Mama Ruby Sall mi salminima mi salmini fof dal. Allah jarama a jarama baylo boɗejo wadde noon Oumar bisimilla ma Seydi Keneme.
jamanu hande o mettude weñade hay war Allah ni ko goto goto jiyata jamanu hande o mettude weñade hay war Allah ni ko goto goto jiyata woyo o aduna waylima yurmede natti hayte dungal sati ɗon galoto wonama muskino lesɗinama imagu yeyama sabu jawdi aduna jamanu hande o mettude weña hayar Allah ko goto goto jiya jamanu hande o ko jamanu bitene kame faadede yo Allah faaboy kala mo andi yo waɗida sabu wondo gañom de fada kone yo waɗna Musa jamanu hande o mettude weñade aywa Allah ni ko goto goto jiyata non o ma beyden tinare sabu soyen damuta jani mi wodi mi wati joketake somi toji dade min mi askini men taw tagal nene hawa kame baba adama koy galle goto yuden koy galle goto yuden en cerata en bawa sete dum non denen jaberi men sabu ber gele jaltare jango wuyo aduna jamanu hande mettude weñade ay war Allah ni ko goto jamanu hande jari mettude weñade ay war Allah ni ko goto jiya Musa nyambano ayo ma bandam bandam arandi o jaman aman kisema bo mingel neno yam ayo kise arandi o jaman abdulai kisema bo ayo ma press line yo bandam o ne andi o jaman ayo je baso oyo je na baso debbo pullo nani ne andi o jaman jari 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 konda nandi o jaman ayo bidi nani oyo bidi bidi nani nani ma nani o jaman jamanu hande mettude yade aywa Allah ni jamanu hande mettude aywa Allah ni ko goto goto jiyata Mashallah, Umar no
o gudditirɗa ni weeli min eɗen gandi kadi weeli pulagu ngu fof wadde ndewiri ɗon tan en mbi bandiraɓe fulɓe fof yo julmo wuuri yallah hokken tawido saaha wuuri tawɗen ɓeydi usaki nde tawno no mbiɗon ni won tawnoɓe rawane tawaka hikka won tawaɓe hikka ene wawi mbasa tawede mo wuuri eɗen ñaagui Allah yo Allah jeeɗen tawreɓe wuuri e dendagal bandiraɓe heeɓiyankoɓe piidi kala eɗen mbiya bandiraɓe yo jarlo jaafo tawno kewɗen wiide ni haalde ne satti kono heɗade ɓuuri muusde en saahaji yoɗɗen kaalen perguiɗen e nder haalduji men walla e jonde meɗen walla ni e nder comportement meɗen kono noon yooɓe paam tan ko neɗɗo way noon kono wonanani ɓurande en men hay saaha goto joɗade haala walla wadde ko moƴƴani wadde ɗen mbiyamo juule mo wuuri yallah hokken tawedo saaha wuuri en juuli mbaɗi julmo wuuri kadi ardiɓe galle ɓe woni bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia wiyama julmo wuuri makko mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso wiyama julmo wuuri makko kono noon ko noon tigui directeur médecin général Kawɓe Samba Diop mawɗo ardi bennani o wiyama tigui julmo wuuri makko nde tawno fof kadi ko kanko Seydou Diop kono noon ko noon tigui personnel piinde e joguiniɓe en kaɓirɗe onon eɗen gandi kalno joɗiɗen ɗo kalɗen haaluji ndewi lawol son uji ɗi kadi machallah ko Allah e joguiɓe kaɓirɗe kadi hande ko Ali Samba Ndene Fall o wiyama julmo wuuri makko ko noon tigui Abouba o wiyama julmo wuuri makko ko noon tigui Djibi Dieng o wiyama julmo wuuri makko en wonde Jobbo Sow ɓe mbiyama julmo wuuri mabɓe e personnel piindi kala wadde noon ko artirde mar tan konngol Moussa Niang e ko kalta e ñalawma julde o kadi e jonde nde ɗo e kadi no Oumar udditiri yewtere nde machallah yonni caggal nde mbaɗɗen ɓe julmo wuuri Oumar ko uddirirɗo o morso woni julmo wuuri to hoddu ndu haalata ɗo ɗon tan giwreten ngam nadde émission weñade jamanu e mettude jamanu o nafar tan ko yimɓe mbawa famodirde addata pamodiral noon ko joddade jewtide woni communication ko sali en mbaɗata émission ngaji Mama Rougui Salen Jeeba Salen wona ɓurde gandal Jeeba Sow wona ɓurde gandal kono ko arde koɓe jogui ko rendu ɗum e bandiraɓe gam wossodirde mumen Oumar en ko ñimata ko gam wossodirde yimɓe saabu aduna o kala mo jiiɗa ko artiste ar nene ma kala mo jiiɗa ne jogui message mo wawi addandema kala mo jiiɗa ne jogui gandal ngal wawi hokkude ma ɗiɗo ñalɗi noon wonɗi yimɓe kaldre pamodiro saabu ɗo mo ɓerde mum wonno dow walla mo gonɗol mum wonno tiinde sa daari mondo no wayni walla rendo men enen fulɓe société men ñande suba julde sa daari hande suba no yimɓe daara julmo wuuri jomum nodduma mo mbayruɗa nande jiya ɗum wallahi ndeysan sa daari on communion tan anda sinno sago ma yataw ñande fof ko julde wallahi wona ñamgol tebbol ɗi ala ɗum fof ne jeeya hen ko ambelir ɗum fof ko yonnu ɗum fof ko simkude ɗum mais ne jeeya hen jarlodiral jafodiral ngal yimɓe wadde recommencé hande eɗen mbawi wiide mone men fof ko yeehiɗo makkatal mukarramma saabu ɓoora ɗum bakkuduji fagguinma bakkat ko wiide bande o walla wadde bande o walla toñde koddiɗo ma o tawa tinani ko suuɗi eko feeñi sa huccodiri makko yerlumi yafumi ko suuɗi eko feeñi o yerlimama o yeyatma ko suuɗi o feeñi hakkude mon o iwi ha laaɓi ko Allah ko kam ɗon ne weeɗi min mboɗo heewide toñde Allah ɓuuri toñde tagore hoore mum saabu janggo yaafoɓe Allah yaafoɓe nelaɗo Allah so wi Allah yaafoɓe Allah yaafima yeddoro hakkude men enen waɗa yimɓe fof mbawi nadde aljanna so tawi en jaafodiri oɗo yaafoye yo duumo ene yurmini sali c'est très important aussi yimɓe Oumar wima ko jamanu ne metti ne weñi kono ko aade tan fayi hoore mum ko hattanani jomiraɗo ala mo fayi charge mo ko hattanani wallahi gonga Moussa Mignon woni holɗum min mi andat hol degré mo kalmi hol capacité ko mbawmi hol dongal ngal kattanmi mi heddo ngal ɗon dongal mi heddo oɗon lancé mi yehe ngal ɗon jaɓɓal kono somi waɗi ko ɓurti doolam tan min hoorami tina ɗon sat ko mbawɗa sa lelimo ɗanoɗa wadde ɗon ɗo mbiɗa wat ko mbawɗa sa lelimo ɗanoɗa wadde ha joni eɗen garte e ñalawma julde o tan e wiide eɗen gandi tigui so tawi julde nde fandima pression ngaji ɗi ne keewi eɗen gandi hande ko ñalawma julde kono noon eɗen gandi haado ñalawma o yettade won ko wayno Moussa Niang en tampino ko wayno Jeeba Sow en tampinini ɗumen surtout minen rewɓe wutteji en gayi so jomum
ala jawdi pawa muɗum charge ko wawa taw koye ñalawma goto ɓenno kadi ko ñalawma mo ganduɗa yimɓe ene poti yarlodirde jafodira kala haqqe mo jomum fawno e ma poɗɗa ko fawkodude sa yeehi noon kadi haɗa fawa joom galle ma walla ɗa fawa bane gorko walla ɗa fawa jinnaɗo ma gorko charge mo wawana ha yahawmo ñamloyo sosoɓe no mbaɗa ten so julde ɓenni artene poñe ɗum wadde jarani wadde noon ko wiide bandiraɓe gartat haqqillaji men tan ganden ñalawma julde ko ñalawma farata kono wona ñalawma poɗɗen ƴettude eɗen pawe koye meɗen ken kattanani denɗi jeeba so aɗani kam enen julde meɗen dahar ko ni tan ko ñamde tan ha deɗɗi kewa han ha jeeraben paɗɗo noon ko haalde tan ñantoɗen tan jooɗoɗen mbaɗanni ko ɗon jiɗɗa ko ɗum tan woni julde nde kono noon eɗen gandi hande so tawi winoma hande sinno jeenaba hande juuloyno ko Mauritanie walla o juuloyno ko Jakiri hol changement mo jiiɗa julɗeli Fouta ɗi e julɗeli men ɗo e Dakar eyyi juldeji meɗen kam ɗo e Dakar eɗen gandi en mbiyata welani ni saabu neɗɗo kam to mbawɗa julde julduɗa e bande en fof ina weeli kono sa juuloyi kadi Fouta ɓurat saabu ko toon ɓuuri hewde bandiraɓe e heddi tan noon ko to mbawɗa julde foof ya taw ɓe gonduɗa ɓe jarlodirɗa jafodirɗa ɓe ya taw ko onon foof ko jaafoto ɗon ko ya taw ina laaɓi e ɓerɗe moon e ko ɗum woni hande caɗele men oɗo haali ɗum joni aduna o e weñade aduna o no weñi hay goto arani ina arde caɗele hay goto arani ɓernde mum ina boni ɗum ɗon foof heptoto en koye aduna tawɗen ɗum wadde ina hani sen guuri hakka en kawri e julde jarlodiren jafodiren taw kadi koko woni gonga e meɗen hande aɗa wawi arde mbiya neɗɗo yarlumi yaafumi wima mi yaafimama taw kañum ko woni caggal ko nanɗon taw koye ɗemgal julde ɓendi tan artide ala ɗum ko jajaɓe poti mbaɗat noon yoɓe goppu ɗum wadde sen jarlodiri en jaafodiri tan ya taw koto gonga e meɗen mbawen fuɗɗitade goɗɗum neɗɗo kam wiyata toñata kono ina wawi rentade e rentade nden noon saabu sahaji aɗa wawi wadde ko heewi cikka an ko lawol pewgol gonɗa taw an aɗani toña hewɓe tawatinani wadde kala e saaha so neɗɗo yeehi ko ɗum Allah waɗi Allah addi julde saabu ko hitande ha hitande arata wadde hitande ha hitande ɗen poti ƴewtade jottoɗen julde ne weeli ñamde tew jajaɓe kam kañum julde gandi hen tan ko ñamde tew nde wonno ko taske ɓe keɓata tew joni noon alay sa kamɓe ɓe cikkat tan ko tew woni hen taw ko wona ɗum woni anni o tigui rigui ko lawƴude ɓerɗe ɗe yewtide famodira kadi ƴeewa kala ko mbaɗɗa aɗa andi e nde ɗo hitande yawti won gueɗe kewɗe ɗe mbaɗɗa hen taw fewani ƴeewa wossade ɗum walla ƴeewa waylude ɗum ko ɗum tan mbi sikki noon hande julde Fouta kam ɓuuri jirude julde Dakar laaɓi ɗum kam ala julde Dakar kam ko ɗoygol tan ko ni tan ɗoygol tan yamde yerde e ñantade tampude wonɓe TikTok joni tan ñanto gone TikTok mumen so wona ɗum kam ko ɗoygol tan wadde noon seydi so woni no mbiɗen ni so tawi haqqillaji jeeyito e Fouta ndeysande eɗen jeeya mawɓe meɗen ɓe ɓonno comci mabɓe won hen ni tuggo taw mbawani yaade no fewi kono naata gal yo e galyel en mbiyoɗon jarloɗon jaafo wadde eɗen gandi wadde ko ñalawma teddude tigui wadde yo Allah hokku en taw ko mbiten eɗen jarloɗo jaafa ko taw koye nder ɓerɗe meɗen tigui nokkuɗen ɗum taw ko gonga e meɗen taw wona e ɗemɗe te tan kaaji wadde eɗen garta ga e Oumar calmina bandiraɓe mbaɗaɓe julmo wuure e konngol sa paari gadna en deuxiéme morceau inchallah. D'accord. Assalamu alaikum wonɓe ɗo e plattude d'abord Moussa Dieynaba on kañum gadimi waddude ɗo émission e nder piindi haalimi ndeysan an ka nenam on kam ko Allah tan andi woni hakkude men ko o ko manam debbo jaari ɓene o calsalo walla salsalo goggo ma o woni hen Rugi Babel Sall ala yettode dendirade inde ne Mariam Wade eyyi o nenam aussi Mariam Wade ɓe ko sehilano Biram Senghor ɓe jeeya koye orchestre Bele Ndendi o ga ko Mansour Samba Hagga Seck voilà ko adi fof mi salmini onon wonɓe plateau ɓe mi salmini technicien ji ɗi mi salmini wonɓe ɗo e nder lokoji Pindi TV fof so ɗum ɓenni mi salmina dendagal yeeɓoɓe télé men Pindi TV koɓe haajuji mumen hammuji mumen e ñalawma hande julde taski jeeɓat oɗo émission spécial baɗɗo fayida d'abord ko weltare tan piidi kam de noddi kam fof to baɓe wonde fof hayso ko France mami ƴettu avion mi ara ɓe notto yeehi ha gandanɗa hoorema ɓe jeeyi sehilam wiyatami ko Oumar o toñita kam ko Oumar Fouta joom Pindi TV saga e nombre ko mbaɗmi ɗo émission ji ko kadi kanko
pour kanko émission ji banmi ɗi fof ma rawdi banmi pindiri produit mum ndeysan wallahi go donc firti tan mi are gallam kadi nottade jinnaɓam e bisgam da ko jinnaɓe alhamdulillah hande ko ñalawma julde ñamama harama a ñantimo noon umuram de merci beaucoup oɗo wutti noon sehilam Boubali ɓurɗo andirede Amadou Sy mi calminima kanko woni PDG Wicom compagnie kanko toddi kam ɗum mi borno émission o machallah o jagge combat he ko neɗɗo waɗɗo fayida gorko mo demet dellu wuro Adama Samba presque lambe le kadi jiggoɓe donc merci invitation kadi mbiɗa salmina tan jinnaɓeɓe mbiɗa salmina wondiɓe ɓe no mbiɗon ni tan eɗen mbiya julmo wuuri kala julɗo ɗo wawi wonde eɗen ñaago yafuya kadi kala mo meɗen toñje ko suuɗi ko feeñi saabu on kaali foof ñalawma ko ñalawma yurmede ko ñalawma laaɓal en dokkama ɗum gam en lawƴu ɓerɗe men wonde mbaɗa profitore lawƴen ɓerɗe men gonga kala mo menni toñde ne yarlo ne yaafo minen kam momin sukaɓe saaha aɗa firguito aɗa haala ka forani haalde surtout enen wonɓe télé ji e radio ji ɓe surtout saɗa haala ko fewani a tinata gonga a haalat tan ha gayna janggo walla jaaha e réseaux sociaux jaara ƴatte walla indema ne bonne ɗum foof ala ko waɗat ɗum so wona wonde neɗɗo o timmani gonga o watta aɗa waɗa ka tinani sababude wasde timmude mo donc ça fait plaisir arde nottade on ɗo voilà minen kam min porani hewde haala ni eyyi kono gari tan ko machallah wellude ñalawma caggal salminago haaduma natande ne deuxiéme morceau tan hande wonko min jiiɗo emin gandi Oumar Fouti ko yimiyanke kadi nono mbiɗa ni aɗa wowi yeyede e plateau ji e Pindi TV machallah ko galle ma kono hande kadi aɗan ardi kadi e facette goɗɗo walla mbiyen façon goɗɗo hande min jii gadduɗa ko kore gadduɗa kolli mbaɗa kono won goɗɗum ko won lawol ngol ƴettuɗa taw min tinani taw holko Oumar woni e dow muɗum e ɗum ɗo fof ko ruttade source tan minen ni sabu ɗum ɗo ko jiiɗa caggalam ko ɗum enen gowɗen enen fulɓe kide musique fuɗɗi e meɗen sa ƴeewi kide baba malen fuɗɗore mumen ko ɗum ɗo wonanno caggal mumen woni hoddu e lakal aleke oɗo musique ko hunde nde ganduɗa hoorema mi haala ɗum e français ene waɗi bercé cukago meɗen firti tan ko ka minen sukaɓeɓe ko ɗum min tawi ɗo donc goɗɗum e goɗɗum komin mbawi wadde foof ɗum komin luɓiɓe min jeeya heddi noon aduna hande o koko wayli sa yiiɗi dañde ko jiɗɗa ko e aduna ma walla e musique o surtout ne hani jaaha luɓoyoɗa ka jeeya surtout wadde musique mo ganduɗa hoorema ko musique moderne donc so tawi hande Oumar Fouti are mon addani on traditionnel yiide kadi famminde yimɓeɓe wonde hayso min ƴetti laaɓi jarani min jejjitani ko amen lawol mum ngol c'est important woni morceau mo pewanmaɓe one wiya hayyo Fouta sa hettima nder hen kadi ma faam holko saabi min gaddani ɗeɗo lehe ko kore kolli musique gonɗo hen o ko musique mbaɗɗo fayida mais ko musique mythique ko hunde ganduɗa hoorema iwani hakkillantagal neɗɗo o golo sa ƴeewi hoddu ndu ko hoɗata ko yimɓe fof ne gandi hoddu kam ko nannata e nder hakkille neɗɗo o so heddinoma tan e neɗɗo o rene kollen mum ma wonko manki hen gonga kono jinmi wiide tan sababu dela la personne donc ɗum tagui noon ɗiɗo taw oɗo concept kadi ɗum woni ummanade gam ummidde ɗoɗa findinde yimɓe fulɓe kadi e ɓamtude leñol pulaar ganduɗa hoorema to Allah wawi nawdam en aduna foof hayso min mbaɗi musicalité goɗɗo musique pulaar o ko noon sara amen tan machallah noon wadde jehen ha yo Fouta bisimillah ɓingel banda ni wayni mama mbeɗe ya Fouta to ɓingel nenam ni wayni mama mbeɗe ya Fouta Toro
nenam ni wayni mama bede ha Fuuta Tooro Fuuta men ko leydi jam leydi teddungal Allah joomam Fuuta Tooro ɗum noon ngen Fuuta Tooro Fuuta woni jeyi men saña Nene Sali nange feeñi leydi jalbi Fuuta ko saare yontar subaka lawnana du jaali boni bitole jogol nana daade bomi mawɓe sukaaɓe nanga jambe jele noto yo kola ɓene jabbone ngawa ɓene bekka yaada e jindine ɓeyda sembe sagataɓe Musa ɗon ko sanga ngata maare ɗon ko sanga ngata maare to beeli kewi jondam bonji kuɗoɗi taari ladde wilti jawdi haari ɗum noon hoto jeeji tan hanki men tinnoɗene hande men ngare jangen janginen ngam pewnen jango men hoto jeeji tan hanki men tinnoɗene hande men ngare jangen janginen ngam pewnen jango men rewɓe goɗɗe normaku pol les falota ko maje saralade subalɓe ɓerɗo gubi to ataya dusata ƴewte kolli belna ɓerde yontade tengade darla cakkale caya ko ñaatugal sagataɓe rewɓe ko cacci kame wutteji gaɓe rewɓe fulɓe fo ko yontade yobulaaku yaru yeeso Musa Fuuta Tooro Tooroy belel bira ngeen Fuuta Tooro ngay lemuna ha boseya Gendi jabara may selima sire sama dambari Muktar naan seytaan listen to woni nokku Ceerno Mouhamadou Samassa gara wuro soge dindeji woni nokku Ceerno Aliou Thiam Damba Sirine Mahi Juma Law ñalal o woni baban Ceerno Cheikh joom manano diɗo no Nurul Huda moƴƴo nene galle korere ko bon mana diɗo no Ceerno Yaya bon Ceerno Mamba joom mongo joom mana diɗo no Wursoge dindeji mi manta min mi jara nena Sali o japulo ken anya medi me leel ko lijuɓe e Wuro Siré e Coɗay en andi o debbo mo bose ma day namdal bosoya somi naati bosoya mami nando
sali o japulo sali e yumayram ndemi ma jatar mes jataga jajaɓe dogani sali jadoga da portable bare yimɓe Oumar no tottima cagga yumiraɓe koni kewi kono potani sali onon goni hanki goni hande goni janggo salamu alema jeeba jeeba sokulo jeere holloñeje koɗe keɗe eko saraji honnoma saraji abay tarara fulum kodude wawi reedu giro yanando yasin yimiraɓe kone kewi kono potani an suka hedindinnaɓe ma so Allah wurokkima sa dañi waluji naɓe ma roku nene goo roku nene ɗiɗi an roku nene tati roku nene nayyi mbimi roku nene joyi sayidi roku nene jeegom an roku nene jeeɗiɗi ha jeetati dokka bamma sami jiima jamaji hanki anon aɗa foɗi no newre jungo nene sawma sawma jibinma aduma eduna to bitima ne wambuma ne muninma ne lawjuma ne holtinma ɗum noon mawna mbiyaɗa fiya becce artuga amajji non nene hane mi manma biram an biram mi wayni mama mbeɗe ya Fuuta Tooro ɗum noon sen daranima Fuuta men pine men mayata majjata nden noon so ɗemgal maayi gande ko fina tawa mum maayi ko ɗemgal woni fittandu leñol Musa kono ko leñol woni fittandu ngendi ayo Fuuta Tooro abi mi wayni mama mbeɗe ya Fuuta Tooro machallah Oumaram yo Allah sellindani nde yo Allah sellindani nde yo Allah sellindani nde ɗum tan mi ñagontuma e wadde noon ɗo wi Fuuta Tooro ɗo hagguillaji men kadi ma yaa e ɓeɗo bandiraɓe worɓe kadi e bandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa fuutanɓe tigui fuurankoɓe tigui yiɗɓe fuutankagal jooɗiɓe ɗo e leydi ndi mbaɗi ɗo ko waɗi fayida kono kadi yaltuɓe e leydi ndi mbiye ladde seeko sabamde darnade Fuuta meɗen wadde min Sali Dia mi hokki hande émission o e kadi oɗo morceau mo wi Fuuta o bandiraɓam worɓe tedduɓe on woni Amadou Ali Sow gorko mo Marial Sayboɓe ene wonde Mamoudou Ali Sow walla mbiyenmo Amadou Moussa Sow ene wonde Mamoudou Moussa Sow worɓe Marial Sayboɓe bandiraɓe worɓe Sali Dia tigui jagguɓe muɗum kadi gandi tigui télé wona hunde wemde guila e comci hay fofoof kadi joguiɓe mum teddugal manggal so korka ari mi heeɓa sukar korkam so taske ari tagui mi andude télé nde hen hokka neɗɗo jawdi koye mabɓe kala
julde taski Mamadou Moussa Sow ne rewne jungo Amadou Moussa Sow jawdan mi heɓa layyam wadde mi kadi hikka kadi mi heeɓi ko ñantim ko hade kamɓe ñantimi wadde mi wiyaɓe Seydou Sow en ha toto milliard say boobu yallah hebbino hono mabɓe leñol ngol nde tawno kala koɓe mbawi waɗande meɗen ɓe mbaɗen ko leñol ngol joɗon ɗon ɗo wadde yallah hebbino hono mabɓe en wadde Seydou Sow en ko noon tigui eɗen mbaɗa julma wuuri ɓe ganduɗa koye ummade Goggo Rougui Sall faade meɗen konngol meɗen taw noon Goggo Rougui Sall waɗiɓe julma wuuri enen mbaɗɗenɓe julma wuuri pinde fof kadi waɗiɓe julma wuuri woni Aissata Mody Mbodj gonɗo to e Belgique yumum Doniel Mbodj o wiyama Seydou Mbodj makko ko nene menen ko neɗɗo kadi jiɗɗo leñol ngol kadi korsinɗe en wadde en mbimo julmo wuuri yallah hokken tawede o saaha mo wuuri kono noon tigui ene wonde Fat Boundaw Niang ɗo e Dakar o wiyama julmo wuuri yaye Fat Boundaw on woni almudo Cheikh Nouroudine Hammad Aliou Reki mon papa mon ami mon fofof wadde noon so tawi wiyama Fat Boundaw tan wadde wonko min dendi ko heewi wadde o wiyama Seydou Niang julmo wuuri makko ko noon tigui en wonde Hady Sall sen mbi Hady Sall noon ko miñum Goggo Rougui Sall tigui wadde noon ko banum debbo Kalifone Sall o wiyama julmo wuuri ha toto France mawgo e dewre makko kadi en mbi kadi France naaɓe fof julmo wuuri kono noon en wonde Djiby Ly so tawi en mbi Djiby Ly noon ko gorko mo Mbolo gonɗo to e France o wiyama kaw Djiby Ly annene julmo wuuri ma yallah hokken tawede o saaha mo wuuri taweɗen ɓeydin usaki kono noon kadi en wonde mo ganduɗa ko Maysourou Samba walla mbiyen ko Abou Mody Ndiaye kañum ne ko to e France woni kanko no wiyama julmo wuuri min mbima noon ko neldunɗa ko Goggo Rougui ko fof yettima minen fof min ñantorima hen lone ɗe e fof parton ngaji ɗi fof jettima Allah jarama a jarama wadde noon ko en mbiɓe julmo wuuri ko noon koye mabɓe tan dewten tawno ɓe keewide ko yiiɗi haalede ko fof heƴata e nder jonde wottere nde wadde sen mbiɓe ɗo julmo wuuri tan koye mabɓe dewɗen mbiɗen dendagal fulɓe to goni partout dans le monde julmo wuuri mabɓe yallah hokken tawede saaha wuuri enen ɓeydi ustaki wadde noon Moussa Mignam ko gartata e morceau Oumar mo yimi ɗo par ce que morceau wonko haalata ko heewi Sali ko ɓe kalɗa ɗo ɓe kamɓe jeeyi o morceau mum Oumar journo joni saabu woddude wolde hattane nanede gonga wonde to taganiɓe haqqillaji mabɓe ina ɗo gonɗen ina eko mbatten ko woni sababu manan didonno rewidade ɗum duusirde en kadi noɓe mbawiri duusirden dowuji duusirden kongi belɗi wawɓe ɓe kadi manan didonno duusiri en jawɗele mumen ɗum woni komi mbiyata haare arabe ɓe juɗɗo ngata dande dabbo ngate coddugol moni kala no wawiri ko noon waɗi tuma accompagné fatma eɗen mbiya ko mabɓe ko yo Allah juutnu a ƴettani téléphone ma nodduɗa jomum korka ari a ƴettani téléphone ma nodduɗa jomum taske ari kono andude fodde ittude nde ɗon fodde ngal ɗon gueɗal waɗanma ɗum ko fuutankakal ngal baɗal ene weeli Moussa Mignam saabu ene weeli alande arsugu ma won tan ko junggo guiɗo ma mbaɗa yinma mi ala ko gonga mi yiɗama mboɗo jogui ko gonga kono mboɗo yinma mboɗo jogui ndima feccaka eko joguimi ko winda jangga min de mi jaɓani manda goɗɗo gonga ko gueɗal woni noon jiya Sali Dia eko waɗata ko ganda oɗo ko yolti leñol goppuɗo haaju mum hammu mum ngam yewtude leñol on ala ko mbawɗa yobde ka wawanamo foof wawanmo duwawo so tawi a dañi ko seeɓi doole ma o ñaaga himo o yela hima kono waɗandemo nde ene ɓeyde gilli noon sa itti a hokki guiɗo ma tan ene ɓeyde gilli sa itti a hokki gaño ma ene usta manan diɗon no gañgu ɗum woni ko won noon o yimi ɗo ko guese jeeri o yimi ɗo ko puɗal nangue woni furankagal duƴƴali boɓi ɗum nen Rougui Sall en wonko gandi hen walla minen jibinaɓe village mawni village on ko gandi hen subhanallah nana le chant du coq mi wi kamɓe ce sont les infatigables mo ganduɗa ala fête ala vacances ala repos ko debbo furanke o puɗal nangue an ummoro gaddiya mburu les chants du coq woni ɗo gueɗogal ewnoto manan diɗonno joom haaju ummo hankkadi ne manan diɗonno puɗal nangue feeri woni lebbo ummo ƴewya mburu huɓɓude duɗal findinde suhaɓe lawƴude kaahe fewnude kastari ɗon tan hankkadi ni kanko ummima guila ganduɗa ko weeti weetade hankkadi ni yimɓene kasto so jomumen paari an ransar kaahe te yaade kadi en yahoɓe nder ndeɗon fonde yahoɓe ɗeɗon guese o yaade e mabɓe ñalla toon arta kadi manan diɗonno togga barme gam bottari ummo e ndeɗon bottari mana yimɓe gotto rendine kaahe tellio maayo lawƴiya so lawƴi ha paari wiya fatmi sagoto ngoɗo falo mi wosoto ha ho mi addoro gam hirande artude kadi togga barmi hirande koɓe jamreɓe pecce jamma yimɓe kirtoɓe dottana leladen ɗan to an aɗa lawƴe kahe wallay ɗon 2 heures temps 1h30 minutes taw hankkadi kadi joom haaju ewna salatu yoni a ummima est ce que ko mabɓe ko e ngala vacances wadde woɗi sababu
Sekou Maral Foutou namda so tawi won yumma en nan ton o wi mo pani mi to mi talibe ga est-ce que c'est la femme qui fait la société debbo woni gendi debbo woni rendo so moƴƴi tan rendo moƴƴi o wi tu éduques un homme tu éduques seulement un homme mais tu éduques une femme tu éduques toute une société wallahi go wadde on jarama so hande ne yooɗa tan gorko ne yooɗa ena semba ko ndewamu worɓe haalteɓe fof woni Hadim Rasoul en Seydina Limamou en e Mame Seynabou Ndiaye en sa yeeɓa kaale tan ko yummaɓe en lago ittuɗo wi mbaɗa ñaaguima saabu Allah ñaaguirimami mi resiniranima mi ardanima saabu gujjoyi saabu cakka kange saabu haydara mi ardanima mais ñaaguimami tan bandamen ɓe batti ñiirdemi wonde min mi hokka ko maymu jekka ñaaguimami ko wi ɗum ɗo tan ko min jeeyi ɗum maymu jekka mboɗa andi kala ko kokkuɗa kam barkina o wi mi mbaɗo guesa oɗo terrain mboɗa andi ko min rokkama ko labɗomi komi sanda ɓolololo mi ala goɗɗum sona ɗerejam ɗi joguimi ɗi kono mi hokkima mbaɗo guesa maymuamu jekka kaddi gurdam noon ko an on woni holyo ni Bakary Dramane alam lo Kumba Thiam est-ce que borom bone kaare borom akika borom sakari yalla ɓe mbimo sakari yalla ma holde colɗamo o colmo ko ñene batiri kanko woni Serigne Babacar Sy ko Seydi Alaji Mali ko hokkuno sokno Rokhaya Ndiaye maymu jekk tere oɗon wonɗo waɗa juma ndar mawɗo anani ka Sali Dia mo wiyani ndewago holko wiya mi yiyani biɗo ndewago wi fof machallah Seydi Dia ɓen jibin ɓen wala yaade wadde ko onon tan mbi oɗo société so yoɗi tan ko onon somo feewa kadi ko onon koye traboye moon koye dow mbira momon ay debbo so weltima tan gallo lela lelkat gonga c'est une lumière la femme kanko tan min ko kaale mo gila hen kanko wawi wonde fidèle kanko wawi yidde hollire kanko wawi wonde sincère Seydi min mbawa jogade double facette walla 1000 facettes mais la femme elle est vraie kanko kadi andi le vrai amour minen Allah wi min gone polygame ndese nayo ha tato ha nayo kono ko wiye debbo ko wawde bigami awa wallahi donc on dit fidélité c'est féminine quoi la fidélité wiya ko la fidélité wiya ko la fidélité lay gonga yaltido hande de Oumar wadde jumalumol ngol ko deftere de gasi ko deftere hande joni so tawi no wona amen wawɓe defde so tawi no ganduɗa ko jawdi hirsama pare komin mbawi hen on ala komin mbawi hen ko onon gaddinano les créations ornement e ko wayno tout pour nous faire plaisir yo Allah yoɓon moƴƴere non Allah jarama Moussa Mignam anne yalla yoɓo moƴƴere tawno worɓe waɓeno ma soɓe keewe Sénégal walla soɓe keewe aduna walla soɓe keewe pulagu tan minen rewɓe fulɓe minen jeeba min poftat min donki dañji worɓe waɓen ma hewɓe oɗo philosophie min cohli hande e génération gonaɗo o machallah wadde noon jeepa machallah ɗo mbaɗanɗa weltima yata aɗa wawi haalde ni mi weltima no fewi machallah nde wonno Oumar ko yimi ko so yimi tan en miijot goto fof miijoto to dawi saabu enen goto fof ne wawi taw ko ɗo gonɗen kono sen gummaki village tan jinnaɓe meɗen ko toon gummi te so Fouta haalama ala e meɗen mo yahata Fouta ala e meɗen mo anda ko kala ko woni toon saabu hande so wiyama Fouta tan eɗen jogui ko parnori ɗen nde wonno mo ganduɗa leñol meɗen e dañi fartanŋe hono Cheikh Oumar Koye e meɗen wadde ɗum ɗon tan wonani en belamma so ɗum ɗo goɗɗum kadi so yanti hen nde wonno ɗen jogui yontaɓe hewɓe ɓe gandanɗa sen so innama tan hande eɗen parnoro wonde kon Fuutankoɓe eɗen parnoro wonde hande Fouta ko enen goni toon hande sen ji hande réseau ji ɗi surtout wona rokkudeɓe publicité hono TikTok en walla gueɗe kewɗe sa yi hande a yi sukaɓe ɓe goto foof ina ɓorno koltu ina waɗa cosaan ina waɗa challenge ina yaltina koko heewi ko eɗen peewi eɗen jogii geɗe kewɗe kono ko cuuɗinoɗi so tawi hande neɗɗo wawi yaltinde ina winda min komi pullo j'en suis très fier wadde ɗum ko belamma e meɗen wadde ko ha joni ko ɓeydade tan tentinde sabu sen nangi ko gonɗen ko en jeebaki tan eɗen jogii daroɗɗe eɗen jogii ɓe gandanɗa hoorema sen daariɓe tan to pewɗen ɗo no wawi wasde fewde saabu enen ken daroɗɗe ko won ñemboɓe e meɗen ñembeteɗo noon foti waade kono fewi wadde Allah rokku en waade no moƴƴi ha dañe ñembede saabu ɓen ɗon ñembaɓe hande walla so yeehi ha hande sukaɓe darima ina beltoro fuutankagal mumen ko won ko saabi ɗum wadde wonani en belamma no fewi ko Moussa Niang haali joni ko kadi ko
ɗum ala ko wattete hen debbo fof ko ɗum yiɗi nande gonga sabu debbo yiɗi ko jiɗɗo ɗum yiɗi ko teddinowo ɗum yiɗi ko pasnoto ɗum sabu tampere nde wona sa yi debbo no ina ummo guila salat ina yaaha ina arta ina liggo aɗan ɗum ɗo fof jolanoɗo fof wiya waɗani ɗum gonga kono sa ƴeewi yidde a ƴeewi jiɗɗomo teddinɗomo adduma a ƴeewi ɓesguma ina jinma ɗum ɗon kala ko mbawɗa wadde a yewat sabu ƴewata ko fewnude to debbo so feewi tan galle feewi wallahi mbima neɗɗo foti ñagade tan ko gueɗe ɗiɗi yo Allah rokkam yumma moƴƴo Allah rokkami debbo moƴƴo wallahi goto ne wonno sa dañi yumma moƴƴo a dañi to ɓaariɗa ne wonno duwaw nene wona sara kono kadi sa dañi ɗum ɗo debbo moƴƴo galle ma feewi saabu ko debbo ma kañum jibinantuma ɓesgu ma to ɓesgu ma kadi kañumen goni janggo ma wadde ko ɗiɗo gueɗe ɗiɗi tan neɗɗo foti duwade tengtina kadi ɓe mbima kadi sa teddini debbo ma teddinɗa hoore ma saabu kala nde feewi ko an fewne so wiyama debbo ma wiyete ko debbo kaari wadde kala ko teddinɗa ɗum nane a heeɓi haalde ɗo konngol mbiɗa rewɓe so julde ari eɓe namdo ko heewi mi sikki wona namdade ko ɓurti ko woni caɗele kono debbo ina hani namdade ko julde saabu julde nde ko hitande a lawol aɗa foti wellitade hen sa ɗum ɗo sa hirsanama jawdi yadata koye wutte joɗɗo yadata koye paɗe joɗɗo yadata koye cuɗade min namdo ali normal wadde ko noon debbo teddinta machallah en beltima e Oumar ko yimar ko mbaɗa andi soko kanko windi soko goɗɗo winde ni wona jibol ngol waɗi bindannomo machallah seydi ina regui ina rewdiri kadi sa heeɗima tan a miijoto hanki gonga a miijoto gummiɗa ɗo te sa miijimi ko gummiɗa ɗo a rentoto to pewɗa ɗo gonga ko ɗum tan woni l' essentiel o machallah a weltanama wadde mbiyama seydi Sow seydi Niang haala ka waɗi fayida no fewi wadde ko wiide tan mata Oumar o wima ɗo ko heccimo en ɓuurimo duuɓe nde seeɓimo ɗum noon wadde ko belamma men ko wiide tan neɗɗo kanko jiggani tan so tawi aɗa witta tan machallah golle ma fof pewat ko jimɗa ko no waɗi fayida ene duwanoma kadi nde ɓeydotoɗa jokkude machallah aɗa jogui yakare ɗa emin jogui makko yakare wadde ko wiide tan machallah weeli ko ha joni ko artude e makko tan Oumar gaddanami en 3e morceau par ce que emin gandi hande ko gadduɗa kon teddi heɗata ni émission goto kono gadda 3e morceau tan bertoɗen bandiraɓe par ce que eɗen gandi hankkadi hojomaji puɗɗima riddude meɗen inchallah wadde noon kono jeeba wini tan worɓe on pawa ko teddi kono kala mon joguiɗo ɓorne min coode jawɗi gaddon so neɗɗo joguima yo wat so ala andane kono sa joguima waɗani sa ala jogan andanta wadde min mbi ko ɓe ngala ɗe or forcé kono joguiɓe mbaɗe ha timma minen foof min keeb hay bandiraɓe rewɓe ɓene kay no poti hebde wona kay resaɓe tan wona sa dañi kay sa dañi tan wat aminen bandiraɓe rewɓe bandiraɓe worɓe o noon so yonti kettine min gaddon layyaji ɗi gaddon minenne oɗo wiyata koye charge moon min goni tawde min dañani taw ɗum ko un hommage saabu leñol ngol ne waasi en ustorama neɗɗo mawɗo woni Mansour Seck neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko darennoɗo leñol ngol ko haaliyanki kadi ko naalanki ngana Allah nawti ɗum eɗen duwanomo eɗen duwano famille o foof Allah yurmotomo yaafomo kanko e maaɓe julɓe kala donc oɗo morceau ko morceau mabɓe wonno ɓe ƴeewa tan tasade hen hayso wayatno no fonno waade ni kamɓe waɗamo hen rendre hommage machallah wadde Oumar ɗo kallaɗo ala haala Maysour tawne eɗen gandi so wiya Maysour tan wiyete ko Beelou Elage Baba Mal wadde en duwnima Baba Mal sankare makko en duwnima leñol ngol foof kono kadi eɗen mbaɗa souhaité e Baba Baydi Mal anniversaire makko par ce que eɗen gandi 13 oɗo juin wonno anniversaire jibinande makko wadde noon eɗen mbiyamo kanko ne joyeux anniversaire Elage Baba Mal joyeux anniversaire dande leñol ngol foof ndeysan
waynaak Mansour Dine Fuuta yeewama Aaro yeewama Dande Leñol yeewama Baba Baydi ndeysaan say malalaya yaade Samba Gelaji Bokar Sawla mo jam koy tengel Farba Bagel yaade ko Gobu Moussa ndeysaan Farba Saw Gula yaade Njogo ara ko Sey Basire Samba Dambal Moutar Farba Salli dusire no fulbe ma ful dini gawlo yaade Elaj Baba Mar de kala ko awluɓe arnoɓe sinkude leñol koori wittuɓe nango pitrasu gawɗaɗo Fuuta yeewama Fulɓe jeewama Fuuta waasi Fulɓe fo mbaasi ɓe dumbula min duwiman min duwanima fulɓe min donima Dande Leñol donima Sénégal mi donima Fuuta Tooro donima Afrique fo waasi gandoye kati mama min kati mama Mansour yeyi wayna Mansour to kara yeyi wayna ne wodi sonno mayde waynotono ayata Mansour so mayde waynotono ayata ayata leñol ne sohluma njeewama fulɓe njeewama en mbaasi Dande Leñol waasi en mbaasi Allah ki Baba Baydi waasi gorko mo doyra wura Njakuba Yulunde tako joobe lawde ma mbojen terole oy waasi segil waasi jaadiɗo waasi gondige giɗo koyne weeɓi giɗel koyne weeɓi satti ko maydiɗo sawi wallahi Moussa wallahi hakkille yahatto Mansour ine gawlo jom wallahi tubakoɓe wallahi jom fulɓe mbi wallahi fulɓe mbi wallahi arabeɓe mbi wallahi to mbaɗa yade fo wallahi sawi wallahi ɓe mbima Mansour ndeysaan wallahi a waɗi yewede
mayde giɗo warata giɗo kono ne ñawna giɗo mayde giɗo warata kono ne fonde giɗo yo Allah yurmo yaafo baba Mansour Dine Gawlo gawlagu yewama Makele yo makele yo makele yo makele Seck machallah seydi kenene weeli kon kadi a bonni ɓerɗe seeɗa tawno eɗen gandi Maysour ko kawi meɗen kadi ko sehi men ko kawi leñol ngol foof wadde no mbiyeten ni tan ha joni en mbiyimo yo Allah yurmomo yafama en duwanima kadi leñol ngol foof nde o sankinde kala watɓe message uji mbiya enen foof en duwanteɓe Maysour ko ganduɗo ɗum e anda ɗum foof kon ko leñol ngol foof o duwante wadde eɗen garta ha jomum en mbiɗen ni hankkadi hojomaji puɗɗima hankkadi riddude meɗen tawde hojomaji puɗɗima riddude meɗen en gaari hen ha ɗo wadde ko hokkude tigui waylo boɗejo walla mbiyen Jari Ndiaye konngol mbaɗa bandiraɓe ɓe julmo wuuri wona sali weltima kadi bandiraɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV foof wiyama kadi juule mo wuuri yon jurkero yalla ken tawede saaha mo wuuri ko Jari Ndiaye debbo mo hawre hawniga walla mbiya baylo boɗejo walla ko debbo mo padal woni Siri Diyali Tambadou walla nawta kam kadi towtu Mauritanie woni magama e litama e hande noon ko Jari mo yonta hande e sen mbi yonta hande rek oto yaadimaɓe ngol kamɓe loɓe juuloɓe wara ko min goto lundiɗo heddiɗo henna kam fof mi salminiɓe mi salmini kadi Salma kanko kadi to e Nouadhibou rekki kadi annene madame Ndiaye mi salminima mbima kadi jurmo wuuri mi mbaɗi kadi jurmo wuuri foof fansiji Jari Ndiaye fansiji yeɓoɓe yonta hande kadi waɗa kadi jurmo wuuri kadi nenam sa yi hande mi ari mi suusi daraɗo ɗo huccidde yimɓe kadi ko Allah ne wela kadi jinnabam ne beela mi salminiɓe mi salmini nenam Fati Ali Ndiaye e Mama Samba Ndiaye mi salmini kadi banam gorko mo wona bandi gorko kadi mo wona nimsi somin gandino ɓe mbiya min dañi ko temdere bandiraɗo gorko saabu kala to bandiraɗo gorko ne darano bandiramum rewɓe mon ɗon daari a wiyama Ndiaye Diatta Ndiaye mo nanta gulali nanta Ndiaye Jele Ndiadiane o woni Abdourahmane Alpha mi salmini kadi banne mondiraɓam rewɓe Coumba Ndiaye Hawa Ndiaye e miñiraɓam togos ɓe kadi onon foof kadi sukaɓam ɓe salminima Afsa Sy Ama Sy Mama Thiam onon foof dal mi yon kadi jurmo wuuri kadi e kawiraɓam ɓe onon foof kadi yembo yallo ken tawide saaha mo wuuri Mama Sali hagge ala e ma Sidi Ndiaye weltanama hagge ma wonno tan ko hoddiri hiyade hagge o gila nden hagge ala e ma wadde Allah jarama Sidi Ndiaye wadde noon Moussa Mignam hankkandi no hojoma ƴi hankkandi koko jiddi e ma rawa arat tan mbaɗa konngol ma mbaynoyu Dieynaba Sow wayno mbaynoɗen tan dokken Oumar tan dusere meɗen dernier morceau muɗum jarama e disponibilité o arde ɗo hande kadi yewtidde mabɓe kadi wideɓe ɓe jarama so gamri tiggo yoɗi tan ko won jagguɗo e balaɓe te jaggue balaɓe ɗe tan ko kamɓe gonga nde won noon so tawi ɓe jeenano en eko mbatteno tan en ɗali ɗum ɗo en paye goɗɗum wadde ɓe jarama kamɓene ko haalde weeli ko foof heɗenede ɓuuri yidde haalde e wawde haalde dañde ko ɓuuri dañde ko haali enen noon dañƴen tan koko kallen mi salmini gorko Yirma o somi haali mi haalanimo somi woofani Allah mi woofo hooram Elage Aboubacry Siddiq woni Abou Ndiaye ndeysan kañum ne ganduɗa ko ene waɗi no foti wadde ne calminimo nunɗal ne moƴƴi sani c'est très important Youssou Ndour wi doylolo yakar mo tax ñu wóolula hoolade nde hokkani nde woni bonnani wadde o tentini konngol ngol Baba Maal wi cubballo fenata cubballo jam fara temedere e quelques forage e nder Médina Gounass 102 forage e nder Fouré Kumbalo 24 mosquée desneɗa kalis mum woni tappi mum woni ciment mum woni jamdi mum woni kala ko yaare mum ko an resɗa ɗo te kadi buɗɗi ɗi ganduɗa a ittani hen mbaɗɗa e jiifa ma jingande furankoɓe woni ɗon sabu hewɓe kokkanoma jeehe kokki e furankoɓe jetta e furankoɓe alhamdulillah en jettima kono mi salmina
no mbimami joni ni arsuma wono jungido ma ne salmina acca kule mayso ndiaye debbo mo juude kanyum e rella miñum ko gorol min jindiri gorol min jagundiri kono tugginden faade nyallunge hande nge o wawa jodade taw nularaami gorko bulaajo ndeysa ay alande gorko bulaajo weef hatma feccurmi hen gorko berto gorko bulaajo so ari kay feccere hen selli mono gorko berto kadi an en ittuni wallahi sali kanko nan jogi kalis acca sali kanko nan jogi kalis na bulaajo ko violé ka juum on ko yummun acca huley mayso on ko yummun huley acca huley ko debbo boddo fayde vraiment ndeysa kanyum e rella miñun be jaggi be goppani be meeda oppude aussi mi salmina Damba Gaye Molo Damba Gaye gorko mo siwre wasuwere mi anda ko golnimi subalbe kono subalbe balli kam be balli kam be balli kam e bangyo ban e nedde bo Allah ne seedi ko fartange mawdo ko yettudebe kanko e mawnam Habsaru Dem debbo mo hoore fone ko sehilma jiddo mo no feewi gonga Habsaru en calminimo ha to Paris la France kadi salminor onon kon mawnirabe kono onon kuufimi min bon metti marde ça mo wona régulier mo wona correct min mais ka doño ala he wutteji odon battini mon odon nawri machallah Moussa Mignon derloto don kam jaafo don haggi ala e ma Moussa Mignon degi ala jaari njaay mi ala na on haydara e der tenne ka moƴƴo en dido plateau ji Mama Rugi do 12 renno ko foto barakallah Seydi Wadde mi salmini mi jurimama e salminde gari mon ami mon frère alan odo saabi minen min jogi gedal der furu bammo saabi dum ko gorko bawdo tarikh non addumu do ma wod ko haala ma hen c'est secret bula salmini mon ami mon frère o mbiyam mom wirama petit frère parce que comme même génération et aussi ko wadara ko an addi hen participation mo jeba addi hen participation mo wadde ko mon ko wona hande fuddi ko wiide tan bon voilà yo Allah juunu do jiddo no yettindemo do do leñungol yidi soynademo do a jango relève won noddabe wadde ganda ko tenir le flambeau wadde représenter Pulawu e der monde entier yaro Allah ne hukuma yaro Allah ne subima e beedon ya barke Seydul Wujud ya barke dans les plus grandes salles de spectacle donc représente Pulawu inchallah barakal salminde les techniciens de wiide be jaarama yollo ken julde mo wuuri barakallah e Allah dacciden dental men gal non amin taw goɗɗo mari tan ha heewa tan ha yaaji tan machallah wadde weltanama hade men arde gay e dendam Jeeba Sow ɗo kalta haala cubalaago ɗo hami tengtini ɗon cuballo so yiɗima tan ko gonga muɗum tigui wadde min ɗon mi wiya jarama tigui cuballam mo yarani debel mo baccani balemaji somi wino noon wiyete ko Rugi Babayel Sall ɗum ko min tan jeeyi ɗum nde tawno so ɓodnimo wutte omo siftorami so ɓodnimo paɗo omo siftorami kala ko yi ko yoɗo omo handinimi hen woni nenam woni goggam woni sehilam woni fof tawno e mbi so neɗɗo woni sehilma han woni guiƴe wadde min mbiyamo Seydi Sall yalla hebbino hono makko en leñol ngol nde tawno kalde cukalel suusi tan yo ande won mawɗo gonɗo caggal muɗum nde tawno haal pour emin kewide saɗa fooɗo ko teddi yataɗo ɓagguiɗo tiiɗi wadde noon gande tigui Rugi Babayel Sall ne jeeya wonɓe caggal am ko neɗɗo jiɗɗomi korsinɗomi jiɗɗo kadi kala piindi kala daraniɗo piindomo yiɗi ɗum wadde eɗen mbiya yo Allah juutno baɗɗe makko moƴƴine battane makko kanko kadi koye jinnamen no jeeya so tawi ñalawma poɗɗoni yonti eɗen poti wiide omo yarlo omo yaafo tawno eɗen gandi jinnaɗo ene jogui ɓiɗɗo ne jogini haqqe jinnaɗo ko heewi yo aɗa yarlo aɗa yaafo no mbirami Mayram Bayla Kouro Ba Bocar Hamma Tafsir ɓoggito Diaba e Dule Oole woni jibinɗo momo jaltuma e reedu mo yarlo ɗo yaafo noon mbiyami Rugi Babayel Sall ne yarlo no yaafo somi sellani kañum jiyanmi somi wi ko muusimi kañum jiyanmi sara muɗum somi tampi kañum jiyanmi somi weltima kadi kañum jiyanmi saram wadde Rugi Babayel Sall yallah waɗane jaam waɗane ɓesguma foof jaam Allah jarama ko woni e ɓernam ko walla ko jiɗmi haalde ko heƴata e plateau mbaɗa andi kadi a yiiɗani ko mbaɗami ɗo ko kono ko min tan tewi waɗi ɗum nde tawno mi wawa wasde wadde ɗum Allah jarama Seydi Sall wadde noon Jeeba konngol ma mbaynigo garen gudden yewtande ha saaha goɗɗo eyyi tigui machallah Seydi Dia waɗi fayida no feewi wonno hojomaji ɗi kewani kono kadi ɓe jiɗɗen haalde ɓe fof en mbawa haaldudeɓe ɗo kono kadi en cuɓoto tan ko ganduɗa ko ɓurɓe ɓadade en ƴeewen wadde ɓe julmo wuuri ndeworen ɗon jottinen dendagal bandiraɓe e fulɓe kala to mbawi wonde kono kadi en gaɗorto hono jinnaɗo meɗen hono Harouna Deddi Sow nde wonno kala ko mbaɗɗa julmo wuuri adoro jinnaɓe ma sabu ko jinnaɓe ma kañumen ɓuuri jogade e maɗa hakke so kañumen jibinma kañumen nehma ko kañumen joguima ha mbawɗa hande wonde walla mbawɗa yiɗede walla goɗɗo wawi arde ƴettuma wadde en mbaɗiɓe julmo wuuri no feewi en mbaɗi julmo wuuri dendagal galle o
kono kadi en mbaɗi he julmo wuuri hono joom galle meɗen hono Mamoudou Diallo gonɗo to France en mbawa jooɗade ɗo hannde ha gummoɗen saabu en mbaɗanimo julmo wuuri saabu neɗɗo mo ndenduɗa gurdam aɗa foti kala e saaha hayso wona julde ni yarlodirde mum yafodirde mum saabu ko onon ndendi gurdam onon ndendi belemma kadi ken ndendi mette wadde mi waɗimo julmo wuuri mi waɗi ɗon julmo wuuri hono banam gorko Amadou Sow gonɗo to Belgique machallah meeɗa yeɓademi hay saaha Allah goto kala nde guitam goddi somi yettitima e makko o ñawnanami wadde hande somi jooɗima ɗo mi haalani inde makko wadde mbaɗmi ko gueɗe ɗe pewani kono kadi en jejjitta guiɗo meɗen sehil meɗen hono so Idrissa Yero gorko mo Cide gonɗo to Maroc kañumne kala e saaha ko daraniɗomi ko jiɗɗomi ko jiɗanɗomi ko jiɗanɗo kala bandam machallah ko jiɗanɗo kadi fulɓe kala kono kadi son kaali cubalagal mi siftorat sehilam sabu hande mi wawa jooɗade ɗo taw mi siftorani Tidiani to Sall debbo mo horndor gonɗo to debbo mo horndor de gonɗo to Amérique machallah guila jaaɗa komi jeewaɗo sabu ko kanko wonno jaadiɗam hande hay woni kirɗeli somi yettima hen ko sababude makko wonno ko kanko heewi yaltude o dasami min jaada wadde guila jaaɗa komi jeewaɗo min calminima kadi min juurima min gandi aɗa watti hakkille e piindi TV no feewi machallah dendagal technicien ji men kadi en goppotaɓe saabu ko kala ne garɗen ɗo wadde émission ko kamɓe taweten ɗo ko kamɓe jokkodirten ko kamɓe mbiyata en ni feewi ni fewani wadde eɗen mbawi tampindeɓe wadde kamɓe fof en mbaɗiɓe julmo wuuri nde ɓe jarloto ɓe jaafo onon kala wonɓe ɗo e plateau ɓe on mbaɗama julmo wuuri kono ɗiɗi julɗe tati julɗe en heddi en heddi mi heddi wadde joni janggo ko ande ñalawma gaddanami ɗo ñebbe ɗen yo mbat tew e ñebbe ɗo so mbat tew tan min mami ñam min gandi ñebbe tan ko guurama ha ñen ɗiɗi julde ko ɗum kurto won tan cohe ɓole wadde machallah hono oɗo jaari machallah a haali ɗo joni e magama e litam ɗon woɗɗani wuuro amin nani sara ɗon bandiraɓam nan ɗo mbaɗa andi so kaljiti émission somi haaliɓe tan no wawi gandaɓe kala e saaha wadde wonani en beele mo no fewi rendude oɗo hono jettaɗo waddo gonga machallah wonani en beelemo no fewi Oumar Fouta kadi min duwontoma tan ko ya jokkugol saabu min gandi to paaɗa to machallah so tawi a worani koyngal ma a yettoy to jiɗɗa yettade ɗo machallah banam gorko Moussa Niang ko bawɗo ko waɗata ko en duwonima tan de Allah waɗata jaam waɗana en jaam waɗana jaam kadi e pinditi Sali Dia amin ya Allah Allah jarama a jarama Seydi Sow wadde eɗen mbiya en mbi Seydi Sow en mbi Seydi Niang en mbi Seydi Sall en mbi Seydi Wade kono noon en mbi Seydi Ndiaye kono noon en mbi Seydi Keneme e yaadiɓe muɗum wonini en beelam mawɗo ɗo mbiɗa Tidiane Sarr ɗo debbo mo horndorde ko jaadiɗo men en ɗiɗo ɓe foof ɓinguel yummen meɗen woni no mbiɗen ni ha joni en gartade cubalagal tan cubbalo no wawi yidde cubballo kadi ko aadi yanke so yiiɗi oppata nde yahata nde noon jeenaba ko jam fiɗen tan no dogi o yiɗi eɗen kadi mo wartuɗo en calminimo ha joni yaaha menenen fof ndeysaan ko bettere kono ko bettere wondude e beelam wadde eɗen mbiyamo julmo wuuro makko ha to États-Unis d'Amérique eɗen mbiya dendagal bandira wonɓe États-Unis d'Amérique julmo wuuro mabɓe kono ko noon tigui mbiya ha to Côte d'Ivoire mi salmin toon kadi jawanɗam nde tawno e mbiya jawanɗo sa dañi jawanɗo tan a dañi foof woni Alsane Niane gorko mo daw mawgo kono noon ko séri rahi bokum ha to Abidjan walla tawde e nder markori jaati gam tigi o wiyama julmo wuuri e yaadeɓe makko foof ɓe mbiyama julmo wuuri wadde noon en mbi bandiraɓe fof julmo wuuri eɗen mbiyaɓe kadi ɓe jarloɓe jaafo e jonde nde kala ko kalden ɗo walla e jonde nde kala ko fewani hen ɓe gandu ko neɗɗo kono wonani ko ɓuurani meɗen kono noon kala ko fewi hen ko Allah subahanahu wa taala enen banggue men en jalnima en jaafima kamɓe ɓe jarloɓe jaafo yo Allah waɗen jarlaɓe yafaɓe ɗum ɗon noon ko artude e umaram tan e donade mo woni no mbiɗen ni ɓinguel ñiwo ñagantaki Allah yo mawno ñagantaki Allah yo wut sella ko yaltinɗo ko deñi haqqillaji men kadi nde tawno kala ko yilte cukalel nane makko woni needi ndi woni reconnaissance o woni anduɗo hol wonɓe mawɓe muɗum kadi e neɗɗo kadi wonde neɗɗo timmuɗo wadde noon ko jiɗɗen haalde makko hankkadi wawani hejje hojomaji ko caméra waji ko mbiyata caméra mandu ñam mbaɗa meɗen signe ma taw mintaji hankkandi timmi wadde ko wiidema han Seydi Kenema eɗen caggal makko eɗen yeeso makko eɗen cawdimo inchallah rabbi Allah yettuma ɗo yettado Oumara wadde noon duusa en tan hankkandi gudden ha saaha goɗɗo yo Allah hokken wattinde mbuuɗi minute goto mi
teddinira jonde nde jinnamam babam julde keneme babam Jibril Moussa yirgel daado Fatim te wonde nenam mo jinmi mo korsinmi ko dañmi fof kañum ɓurini saha mbiɗa yaha émission ji mi yejjiri teddinirdema ɗum kono wonno gonmi dow mum fof omoni hen o haalta hay saaha goto noon oɗo émission no wayi yodde ni omo hani teddinire ɗum walla teddinirama rokki ɗum kadi silama Mansour woni Bocar Boyi borom parfum yu neex yi kamɓe Mountaga Sam e Mortala Kolobane donc hojomaji ɗi hankkadi keppi ede mi rokka on morceau longel eywa mbawon ummade kam dillon seeɗa guertoɗe ɗe mi anda jawdi ndi jawɗi ɗi jippo gueraso jippo Longel ne fadi jamma bela logel ne fadi jamma mojere longel fadi ayo holko longel fadi ayo
e weli welani mi aman ma e ka awdi moƴiri amuñi areni ma hande ya teddini nene ma sancho moro cinkoɗa nendaɓe la e diraɓe ma